Anki noon mi noddu ma haa mi ronki. Ah, billahi ɗa. Non, non, anndi an ko watta kon kelɗa billahi. Adduɗen programme mi sabbi ma haa mi ronki. Non, non, non. Hiɗa anndi ko to anno ñaaɗi moƴƴano hakkunde ngallo, ko to anno ñaaɗi moƴƴano. Mo ñaaɗi moƴƴa noon ko ɗum waɗi. Fewndo noddunoɗaa lan hari koto an ino jooɗiiɗo, mi susta nootaade téléphone. Sinaa ɗum o ñaaɗanay lan. Mi ari mi dari e laawol, mi habbi ma haa mi ronki. Non, non, accu ɗum waay sara. Anndi si mi décrochaani ma, haray ko ɓay koto an no jooɗii ɗon. Sinaa ɗum an kadi a noddataa lan mi ronka ma décroché. Anndi an, mi yiɗaa haalna lan goɗɗum, mi monana ma quoi, mi yiɗaa seetinangol ma quoi, billahi. Kajjatu. Kajjatu, hetan. Hetan. Ene, oɗo ko on boni. Neeguy. Komo kanni? Eh, mon frère. Mon frère. Ene, an a hulataa, a hersataa. Hiɗa waawi arde haa e tande goɗɗo goo. Nannga e fijudugol e jiwo ɗo. An a hersataa ɗum. An a hulataa, a hersataa. Ndaari hay no wayirɗaa. An ko a neɗɗo hombo? E si mi bantike ma jooni a darna, naatondira e ko wonɗaa ɗo. He, kono Kajjatu a miijitaaki. A jiwun ceccum ɓir e jokkondirgol salteeje. Ndaar no payngal hay wayri. Ndaar no waɗiri kuwafiiri wi makko. Non. No Kajjatu ɗa waawi jiiɓude hoore ma honno? He, mon frère. Mon frère. He, ka. Ara wala yaali hunde. He, yehi, yehi fii Alla. Ara mi yiitaali ma ɗo nani, mi yeto. Kono he, ka walla yawaade ɗo ne? Ka walla yawaade ɗo? Ndaaru payngal saltewal ngal mara hay tuubakel ɗum ba. E, kono Kajjatu ɗa waawi jiiɓude hoore ma. Si mi inni ka colal, inna na a colal. Ndaari paygi facca ñaari ɗi dunca wal ka ko hawɗo. Ɓe jikka suudu. Ñande mi yiituma. Chérie, anndi ko ɗum waɗi? E, du tout, min ka restaurant to, mi faalno ka yen yaw ɗum. Ah, c'est donc. Kamɓe an kadi. Billahi wallahi, an kadi yaltugol jooni weltama. Non, non, chérie, anndi ko ɗum waɗi, anndi ko ɗum mi faala. Kadi ɗo mi weltima. Anndi ko ɗum mi faala, chérie. Mi faala sago hara ko yaw Gorée. Ye, hono ɗum? Yande min ko yaltugol tu weltala. Dimanche prochain, ka chérie. Hey, kamɓe. Yande min ko yaltugol tu weltala. Jooni noon, an sal lawlami, si min ma yaltugo fof. Anndi an kadi. Eh, jiɗo an o, billahi no, bébé. Anndi ɓaawo ma wono taago. Ɗum ko fii ma no waalo ɗo. A welala moƴƴande. Anndi ko waɗi bébé. Ɓay ma. Yaaja. Ko noon yiɗi e sanno? Anndi Ablaye, anndi ko ɗum waɗi. Ko kenan ma ni. Kenan an? Kenan ma ni. Ko ɗo ko kenan an ni? Ko mone yaltude, ko ɗum waɗi? Kera anndaama. Non, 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 wata, c'est impossible. An, alaa mo jokka si wonaa oɗo. Ablaye, ko ɗum waɗi? Ko honɗum waɗi? Non, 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 jaaja. Non, non, non. Ndaari neɗɗo no wayi. Alaa mo, mon frère, annda min jaajan alaa mo jokkata si wonaa marɗo moyen. Ndaari no wayriɗaa. Kanko no inuma alaa moyen. Ndaari no wayriɗaa, ndaari paɗe ma. Ndaari no. Si Allah jaaja, sifa ɗum ɗo weltaala, si Allah nan. Mon frère. Ka jaabo, non? Mon frère, s'il te plaît. Ka jaabo. Mi hersi jaaja, si wonaa ɗum nun ne. Si wonaa ɗum nun. Ablaye. Anni sene jokkugol o. Mais problème alaa. Seri, mi alaa no haalande. Non, non, seri, he, he, he. Habbo, ñam. He, ta jooɗo ko pay tuwa, fi Allah. He, s'il te plaît. Ta jooɗo ko pay tuwa. Ablaye, he, he. Yo feppitano ma nani. Hara ɗum fillanaaki ma.